Abunuma an benjabo da mari Jejusan Allah nar Allah nyawan mari. Bonjour, bonjour. Ko woni kadi? Assalamu alaikum bandiraɓe sehla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Hande invité ji men ɗi yoɓe ngar ɓe mbaɗa koɓe présenté ɗo yimɓe mbawa yiide ɓe. Roi Senbi Roi am mo hokkima kalis to mbaɗɗa kalisam ya mi hokkima kalis mi waɗi ko jiɗmi wata bonde wona on nani onon yeɓoɓe ɓe o ñami kalisam yo addu seede makko koy mi forsanima salking onko seedam Très bien, applaudissez. Hero Gang est ce que onon go gaddu noon fo ene heeɗe min gaddi foɓe keɗo amin mbaɗa Hero Gang mais sababu holon mbatton ya amin mbaɗa sababude kiɗo koni nomi ɓamata Hero Gang an holon anduma ya an ka bewɗo hullul banaje hene andimi nima dala tawna Roi min aɗa wela kam so sagam ko ɓiye tan jiɗmi jago ko ɓiyam jiɗɗa te kuwa heeɓi ko jiɗɗa o Roi holmo waɗi dominé ya hamadi waɗi ɓe domine wala mbaɗanimo Il faut des kiram naati jewo waɗi ko jo way Roi an kam nder lebbi seeɗa kam no waɗi ya ere nimsa naati yitene hetti il faut des o andi omo waɗa mo nimsa a wita tan woto wadde Roi jongo joom galle o wi joom galle tefa on ko jurum ndero Ah, ça c'est la vérité. Roi est ce que kanko anci jeewo ancani jeewo kono hoolare e Roi Senbi ane holon ngoni a palato hande ya masege bani sente amban Roi Sen a mimmi ala ɗo limbogu Julbe no badai Hero Gang ngol mari Roi Senbi Bijanan donc Ala partage jabo mari Eli nyongol ina purnuma an benjabo da mari.